نعم شيخ رايكو عطيكم انه السلام عليكم من هرايكو لان ده قطر من جنب حلاي ومتام نعم هرايكو من قديم وجونتا من جولي دو فترو دار نير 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 من جولي رمي فجر دار نير نير من جولي رمي سابه اسمه ويلا نو وصل لرسانه ووكو ndo suratul mu'minun mutade harauti ko iru do ko dum don guri selnde meni mon qur'an ko wi kanko faqrahu ma tayashara min alqur'an o wilaw kanko ostaino lan fala e milanda joma gande ni kada ra minim hewti ngolanda ngal kada min de min dayno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh aray o ngi wita mo ngi rama bismillahir rahmanir rahim was salatu was salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd aray alhamdulillah me de nga jam e landi kono kase don nga jam allah tawdum naam aray landal labangal bi idnillahi ta'ala wa nas'alullah at-tawfiq en banginay do mas'alaji ko yowondiri e ngalandal mardi kadi importance molana do aray ka landa gol mon do juulir gol mon kadarnde aranere suratu al-fajr kadarnde dimere suratu sabbihisma are yallino sella kasellata wono yewtirdo non e dimmojo mon on are bi ibnillahi ta'ala mi hollay en do noneji are ko wi'ete kon e fuddorgol ko duwano kon sakkitorde e dow ko duwano kon fuddorde are ko wi'ete kon qira'atul mutaakhir qabl al mutaqaddim kal qur'ana ko dum be wolirta ko non be noddirta jangugol ko fuddora ko sakkiti kon sakkitora ko atti attorte ko mako atti kon ko dum be nata tankisam be nata joni non hide mari ko wi'ete dum no fecciti pecce nay ko tankisul huruf etan kisul kalimat etan kisul ayat etan kisul suwa dido noneji nay jonnon tan kisul suwari on ko dum woni ko landi don do mi beytana en dida tati fiyo en beydu kadi famu gol do e yeso haray landal mongal c'est très important fi e famu do e yeso kadi inshallah haray ko wawata sellude e mum e ko wawata sellude parce que fo no wadde jonnon ka landi don kon do ko kote ka tan kisul suwa jonnon am ko wete kon tankisul huruf kon woni example mudum ko wano joni don andi rabbi wano joni rabbil alamin ra e bi andi ra on ko halfere bi on ko harfere jonno kon wete tankisul huruf on don ko oliyede oti fuddorde ra on o fuddora ba on o sakkitora ra on o inna hon dum ba ra barra o barru o birri bira on rabbi on o inna barra wandi o fuddori ko sakkitorte kon o sakkitori ko fuddorte kon ko dum wiyete tankisul huruf nyaawore dum do non kon woni nyaawore mun den la shakka annahu haram harainu harni wa anna salata tabtulu bihi kadi julde den de boni ray sabu mum fi hondum sabuna alquran wonani ardi haray oti wayli hala allakan de tawno alquran kalamullah ko hala alla sa wadi tankisul huruf haray addi hunde harmunde sa addi hunde harmunde haray kajulde ma haray bonna julde ne donc haray marhala ara non ko tankisul huruf marhala di mo ma tobbere di melden ko tankisul kalimati tankisu alkalimati kon wonete tankisul kalimati ko nafsu shay ko attorgol ko sakkitorta ko wano joni yetten ka suratu ikhlas andi allawi qul huwallahu ahad andi kono windori jonno an adda don tankisu alkalimati wi a ahadun allahu huwa qul kono wete tankisu alkalimati ahadun allahu huwa qul den andi ko qul huwallahu ahad amma tankisul kalimati on don sa wadi mo haray ko ahadu allahu huwa qul haray dum do kadi nyaawore mun den ko at-tahrim ko muharramun bila shak haray dum do kadi no harmi dum do fi hondu li annahu ikhrajun li kalamillahi aw li kalamillahi ala al-wajhi
aw anil wajhi alladhi takallama bihi Allah haray ko ittugol yewtere Allah den e fe no Allah subhanahu wa ta'ala yewtiri den haray dum do kadi no harmi tan kisul kalimati jonno ko wiyete tan kisul ayati haray ka tobbere tammere tan kisul ayati dum ko qira'atul ayatul lahiqa qabla al ayati asabiqa ko jangugol aya yeso jo on ado arano on wan hon dum jeni example sen yetti ka suratu falaq matala ide ngandi no windore ko min sharril waswasil khannas otin de ngandi ko dum atti ilahin nasika hein ma yetti ka suratu nas afwan min sharril waswasil khannas ka suratu nas hmm alladhi waswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas jonno de ngandi ko ilahin nas atti min sharril waswasil khannasika donc jonno otin attora min sharril waswasil khannas o inna ilahin nas madum otin inna min sharril khannas alwaswas ilahin nas ara yo bonni ide ngandi ko ilahin nas min sharril waswasil khannas jonno kanko inna min sharril khannas alwaswas ilahin nas haray o bonni haray dum do kadi nyaawore mun den ko harmudum ko wete kon tankisul ayati haray ko harmudum sabuna li anna tartibal ayati tawqifi sabuna no rewni dirgol ayeje den classugol ayeje den no de ardino dum ko tawqifi wi'ete kon wete tawqifi ko annahu li annahu bi amri rasul sallallahu alaihi wasallam sabu ko nela do woni ko yamiri ko wete kon tartibul ayati sa wadi tankisul ayati haray ata bi shay'in muharramin haray adi hunde harminade jonnon amma non tankisu suwari on tankisu suwar ko landi don kon non joni nyaawore mun den kon woni dum ko qira'atu suratul lahiqa qabla sabiqa jangugol suratu wol yeso wongol wada ka darnde aranere ka darnde dimmere janga suratul aranongol gol duwa no gol fuddorde wada ga darne aranere wono exactement no landor don non no wadi don non nyaawore dum do kon woni dum masalan woti janga ali imrana wada ga darnde aranere ko atti o jangude suratu baqara wani ko suratu baqara atti e pi suratu ali imrana nyaawore dum don den hare nyaawore dum don den karamo ko be go maaki wo dum do kadi tartibu suwari wonde mako tawqifi tawqifi sadri ko nela do yamiri haray non ko selli ko me mudo tartiba suwari laysa tawqifan tawqifiyan wona ko daja wona ko nelado woni ko exige ko impose dun do ella wo ala e mum bonnata julde den sabuna sahabanke ben be ay kambe be wadali ijma' e mudum wonde ma haray obligatoire man ko ma o ti wada tawqifu suwar yani jangata o falaqi si janganasi na obligatoire jonno haray onon no wadir do non insha Allah haray julde monde no selli fi hondum ari ka sunna ko sembinta no wadir do non tabiti de ngandi Hudzaifah ibn al-Yamani radhiyallahu anhu o sahabanke jo teddudo o wi wo o arno o tawi nelado sallallahu alaihi wasallam no jura nafila o habbiri bawma nelado fuddori suratu baqara bawbe jangi fatiha be watti be fuddori baqara o wi i wo no gasa tigiti go sinelado timmini ayeje jenay on chap ya fena ayeje temedere nelado baday ruku wo be hebi ayeje temedere be continue mini a no gasa nelado juri ray bakara gol fop magol e darnde wotere be timmini gol be wadali ruku be feddi be continue tum be fuddori hondum be yayi be jettoy suratul nisa e don adi suratul nisa apre suratul baqara ko suratul ali imran hikki o liyede be yedde suratu ali imrana be yetti suratu nisaa na dum do goni problem on na ko be di ko woni Allah kono ndare kon dum finalement wadi bay be jangi suratu nisaa be artano yi non suratu ali imrana faahi nan e darnde wotere goy hein donc ko dum wadi bay wo be jangi suratu on tuma suratu nisaa yilti be ari be jangi kadi suratu ali imrana be jangi gol don kan jonon andi be jangi suratu jitati na don woni problem be jangi baqara be diwi ali imran be yahi be jango nisa'i be artani ali imran donc holli e jaka
tartibu suwar laysa tawqifiyan wana ko ko obligatoire bonnata julde den harma kadi haystay woni ko e tartibu suwari on kadi buri labede ko dum buri modjude mais kono harma bonnata julde den contrairement tawqif ko wete kon tankisu al huruf e tankisu al kalimat e tankisu al ayat di do tati harayno harmi harayno harmi lutindirgol karfe den ma lutindirgol kalimaaji din ma lutindirgol ayeje din haray dum don no harmi amma lutindirgol suratuji din dum don probleme ala probleme ala ma dum joni jangugol e masalan joni ko gotum parce que sa jangi aya go e suratu wol go sadir sakkitorongol a jetti ayeje go kadi e attiti gongol haray woni la meme chose haray woni ko gotum dum tigiti gon dum no haray probleme ala madama ko tankisu aswar wana wadede wana tankisu ayati ni tankisu kalimati ni tankisu huruf arai barakallahu fikum kon do mar den ko banginen si sawaba woni mun ko Allah asikem si faljere woni mo arai woni ko falji arai masha Allah landal mongal mo laba landal mongal mo moddi yo Allah subhanahu wa ta'ala yo bon ko buri mabbude barakallahu fikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh rey de ngandi timna kala fala be hendade application docteur mohammed wuri bari on e application lude dina tv on en wiibe e ber app store ci ber app store be winda ko koy tengi dem winda yes mabbe do ci be windi dum do dude nitum be dabita ci be dabita yaltirane be ni hen lude dina tv on hen application docteur on be klika yo application do be nyobbe ko kolloy koy sapoto do be wadani be télécharger ci be télécharger yo do be way nyobbi gol ko yilti torde do be yilti do kadi ay wadani no télécharger be klika yo do be télécharger o do kadi ci be télécharger o do kadi haray gasi il faut di woni ka téléphone mabbe haray ko ni woni ko gerdoton be ngaray tu woni ka play store windire ni waden dabbiten sen dabbiten hin application din diri kala do on say e télécharger din son gaydi télécharger de on uddi tay di sen udditi hayno ko ni yaltirta sen fala am hedade en klikay e goto do kay non ko audio joni ka ko yi heda gon don weli fi ha sen ngari joni sen fala am hedade e wadani tu woni bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala do kay non ne yaltugol hara hidin yuman nade doni be hedade wonbe sedade hare ko nam do hin application jidin hayno do dina tv on hare ko nomen fanno holude be den encourageant be wakki do seno play store wadan ko men holli on ko do fambe den bugol nafore inshallah hare de ngani dina kala fala be hendade yido ka youtube no organizeri yobe ka youtube be winda dude dina tv sigana yido no windra doni bindol bo rewgo yalta don be nyodde magol tali on kum kadi yalta don be nyodde makkum sigana yido no gerda doni be wawa hendagol dido question response ji e dido bayanaji ka sen meda youtube don no timmiri eno organizeri woy ko ni windirton dude dina tv so windiri ni on dabbiti on yi eseno so yi imo o yi bindal bodon gol don wi yon abono nyodjon e maggol tali hon kon kay yalta don nyodjon e makum sigana yidono gerda do ni yewtereji feddu din on waawaydi hendade aroji din kadi on waawaydi hendade ton kadi hino organize don andi ka facebook do organizata ton non on waawa yaagol harno organize yare don faala o wi ko karma ko karim hedoto har ko yewtereji on dum hedoto don si ko andukum maduri bari e karma ko be yettem be ngi den feddina makoji mudum ka facebook do fo haray meden wasiyon yon sena ka youtube don warno men holiron do ni abono don on beede be gona for inshallah.